Te ɗo jooni jooni Allah haali wonde ɓe njeddi ummital. Wa inna kathiran minan nas bi liqa'i rabbihim ay la kafirun. Ɓe mbi ko ummital alaa. Allah wi on ngannda. Allahu yabda'ul khalqa. Ay mon fuɗɗi tagoore nde ni. Kayre fof so ɗe firtiima, ñalawma darnga, ko ummitinta. Allahu yabda'ul khalqa. Kanko woni puɗɗoowo tagoore nde, summa yu'iduhu, refti kanko woni gummitinoowo tagoore nde. Ummital na woodi de. Summa ilayhi, refti ko e Allah, turja'una, woni ko ɗon ndutte. Ngaron haa e yeeso Allah. Kasbe ɗon, njoɓe ɗon golleeji ɗon. Wonaa mbiɗon darnga alaa, ummital alaa. He, Allah wi, "Wa yawma taqumu saa'atu." Wa yawma taqumu saa'atu. Ñande darnga daroto. Ñande heen yublisu muge al mujrimun. Heefere e bakkudinɓe yeddunooɓe ummital ɓe. Ñande heen ɓe muge. Ɓe njiɗa haalde ɓe ndonka. Ɓe muge. Ɓe naja bonde. Anndi ko addanta ɓe najde e mugeede. Nde tawnoo wa lam yakun lahum, laatanaaki ɓe. Min shurakaa'ihim. E renndidiiɓe maɓɓe. Eɓe ndenndidinno Allah ɓe, woni sanamuuji ɗi. Ɓe ngalaa e ɓeen. Sufa'a'u, tefooɓe. Wonaa ko ɓe ngonnoo yaakaare maɓɓe ga aduna. Ɓeen noon tefanta ɓe fof. Wadde ɓe naja tan ɓe muge, ɓe ngannda hankadi peeje maɓɓe ngoni. Ko ɓe ndenndidinno e Allah ko, ɓe ngalaa e ɓeen sufa'a'u, tefooɓe. Wa kaanu, ɓe laato, bi shurakaa'ihim, e renndidiiɓe maɓɓe, kaafiriina, ko ɓe yedduɓe. Mutabarri'ina minhum. Eɓe ndenndidinno e Allah ɓe. Ɓe mbiya ɓe ni, minen, min ngonaa Allaaji. Miɗen mooli e bone mooɗon. Ɗi anndi mo njaakoriɗaa ko wiima ni. Wonaa a najan mugeɗa. Sanamuuji ɗi ɓe mooli Allah de. Minen min ngonaa Allaaji de. Miɗen mooli Allah e bone mooɗon. Wa kaanu kaafiriina. Kamɓe sanamuuji ɗi. Renndinanooɓe e Allah ɓe. Ɓe laatoo eɓe njeddi. Bi shurakaa'ihim, ko ɓeen ndenndini ɓe Allah. Ɓe mbii ko men Allaaji, wonaa goonga, minen min ngonaa Allaaji. Onon e bone mon. Mo njaakoriɗaa noon so wiima noon, an a jaɗa muge. Wa yawma taqumu saa'atu. Ñande darnga daroto. Yawma izin, ñande heen. Yatafarraqun. Ñande heen yimɓe ɓe ceertata. Yiɗon ummital alaa. Darnga alaa. Ñande darnga darii. Ko ñande heen yimɓe ceertata. Allah nan haalnuma holno ɓe ceertirta. Allah noon haalnuma holno ɓe ceertirta, ceeriigu ngu holno wayata. Allah wi, "Fa amma alladina amanu," tawi ko gooŋɗinɓe Allah. "Wa amilu salihati," ɓe ngolli golle moƴƴe. Ñalawma darnga. Ɓe ngari ɓe kasba tawa ko ɓe gooŋɗinnooɓe Allah ngolli golle moƴƴe. Fa hum fi rawdatin. O wi ɓeen e jardin aljanna. Yuhbaruna, eɓe mbeltine. Yo Allah wattu en e ɓeen. Omon haalnuma ceeriigu maɓɓe ñande heen. Holno ɓe ceertirta. Wootuɓe heen fof hoto fayi. Tawi ko gooŋɗinnooɓe ngolli ko moƴƴi. Ɓeen nawe aljanna. Ɓe mbaɗane toon koɗogu, eɓe mbeltine toon. Yuhbaruna o ko yusarruna, eɓe mbeltine. Wa yukarramuna, eɓe teddine. Wa yun'amuna, eɓe neemine. Bima tashtahihi al anfus. Ko fittaandu na weltoro. Wa talazzu al a'yunu, ko yitere na dakmita. So ɓe naatnaama aljanna, kala gooto ko yiɗi, ko weltorto, ko ɗum heɓata. Ɗum noon koko meeɗete, e ko hettete, e ko uurnete, e ko ndaarete. No joomum yiɗirta fof. Anndi ga aduna ga ɓe ngannduɗaa ko kolli tan njiɗi. So heɗiima hoddu tan welto. Ɓe heen keɗoo kolli haa njiya ngona yuutaade laɓɓe. Ɓe heen mbeltorto ko rap, so ɓe mbiyata rap ko. Jimɗi haangaaɓe ɗi, rap. Ɓe heen mbeltorto ko reggae. Ɓe heen ko mballa. Gooto fof ene weltorto. Ɗum noon haalantuma. O haalan ma ko mbeltortoɗaa ga aduna ga. A naat hani aljanna. Ɗum woni haalnuma toon holno waya. Ruwiya anna fil jannati ashjaran. Alayha ajrasun min fiddatin. Fa idha arada ahlul jannati sama'a, ba'atha Allahu rihan min tahti al-arshi, fa taqa'u fi tilka al-ashjari, fa tuharriku. Walla fa tataharraku. No waɗiri hol? Fatuharriku li tilkal ajrasi. Naam. Henndu ndu, fatuharriku li tilkal ajrasi. Naam. Bi aswatin law sami'aha ahlu dunya. Naam. Lamatu darabat. Nde ko musique toon o. Naam. Ko on ɓuri forde musique ga o. Naam. Allah wi tawi ko goonɗinɓe Allah ngolli ko moƴƴi. Naam. Ɓe naatne aljanna, ɓe neemine. Naam. Gorko namde kala ko njiɗɗa ko ɗum mbaɗanteɗa. Naam. Jooni noon wiiɓe minen min njiɗi ko heɗaade musique seeɗa. Naam. Miɗen njiɗi heɗaade son uji seeɗa min mbelto. Naam. Allah wi no to aljanna. Naam. Leɗɗe. Kala lekki ki njiiɗa no waɗa hulnde. Naam. Mbiyeten hulnde ko watte pucci ko. Naam. Hulnde. Hulnde kaales. Naam. Ɗum seŋa e leɗɗe he. Yimɓe aljanna so ɓe njiɗi heɗaade son uji. Naam. Wa idha arada ahlul jannati as-samaa. So ɓe njiɗi heɗaade son. Naam. Ba'asa Allahu rihan. Naam. Allah nela henndu. Henndu ndu ummoto ko les al arshi. Henndu ndu yana e leɗɗe ɗe. Naam. So yani leɗɗe ɗe noon, on saha kulɗe ɗe. Naam. Ngona e waɗde sawtuuji. Naam. Fatuharriku dillina, li tilkal ajras ɗeen kulɗe. Naam. E sawtuuji ɗi ngannduɗaa sinno ko ga aduna. Yimɓe aduna so naniino ɗum. Naam. Lamatu ɓe maayanno, naam, daraban e weltaare. Naam. Hay ɗum no toon. Naam. Mi haalani he ko heddi. Kala ko fitta aduna weltoro. Naam. Ko yitere yeeɓata welto. Ko nofuru hettoto welto. Naam. Ko hunuko meeɗata weltoro. Fof no toon. Ɓeeɗo noon ko ɗum neemi. Naam. Ndeke ceerigu ngu so waɗi. Naam. Ɓe ko o neema daña. Naam. Yo Allah wattu en e ɓe. Naam. Wa amma alladhina kafaru, so tawi ko yedduɓe Allah ɓe. Naam. Wa kazzabu, ɓe penni bi ayatina, aayeeje amen. Naam. Wona ɓe mbi ko ummita Allah. Ɓe jeddi wa liqa'il akhirati, kawral ngal laakhara. Naam. Ɓe jeddi Qur'an. Fa ulaika, ɓeen, fil azabi, to leepte. Naam. Muhdaruna, ko ɓe tawnete. Naam. Yo Allah dandu en jeyde nden fedde. Naam, amin. Allah wi, fa subhanallahi, naam, hina tumsuna, wa hina tusbihuna. Naam. Wa lahul hamdu fis samawati wal ard. Naam. Wa ashiyan wa hina tuzhirun. Naam. Oɗo aaye, ko Allah wi ko njuulee subaka. Naam. Njuulon tisbar. Njuulon takkusaan. Naam. Njuulon futuro e geeƴe. Naam. Ɗum woni aaye o. Naam. Maana aaye o ko ɗum tan. Juulɗe ɗe farluɗe mon ɗe, njuuleede. Naam. Subhanallahi, senaade woodani Allah. Naam. Maana o noon ko sabbihullaha. Cenne Allah. Naam. O wi holko woni maana cenne Allah? Ey ko sallu. Naam. Njuule. Subhanallah. Naam. Allah na haali senneede. Hiina tumsuuna. Naam. Sahaa nde naatɗon e kikiiɗe. Naam. O wi tumsuuna, oɗo tumsuuna. Faanda heen ko futuro e geeƴe. Naam. Jemma ari. Fa subhanallahi. Njuule, cenne Allah. Naam. Hiina tumsuuna. Naam. Sahaa nde naatɗon e kikiiɗe. Futuro e geeƴe. Naam. En dañi waktuuji ɗiɗi, futuro e geeƴe. Naam. Fa subhanallahi kadi haa jooni, cenne Allah. Naam. Wa hiina tusbihuna, sahaa nde oɗon pina. Naam. Tadkhuluna fi sabahi. Wa fihi salatu subhi, njuulon subaka. A dañi futuro e geeƴe e subaka. Naam. Ay ɗon ko subhanallah. Naam. Nde wonnoo njuulu, won heen ko sennude Allah e yettude Allah. Naam. Ay ɗon ko subhanallah. Ɗo noon ko walahul hamdu. Naam. Yette Allah kadi. Naam. Walahul hamdu. Ko Allah woodani njettoor. Naam. Fi samawati, to asmanuuji. Naam. Wal ardi, e leyɗeele. Naam. Ɗo mbiyeɗon fof subhanallahi, cenne Allah ɗo. Njette ɗon kadi Allah. Subhanallah, alhamdulillah. E a dañi futuro e geeƴe e subaka. Naam. Wa ashiyan. Cen noon Allah, njetton mo. Naam. Wa ashiyan, kikiiɗe. Oɗo asi ko takkusaan faandaaki. Naam. Sa faamaani noon, cikkata hiina tumsuuna. Sa ɗo wi ko sahaa nde kiirɗon naatɗon e kikiiɗe. Naam. Tan mbiyata ma taw ɗo woni tisbaar e takkusaan. Naam. Te noon ko ɗo woni futuro e geeƴe. Naam. Sa renaaki wa ashiyan o, mbiyata ma taw ko o woni geeƴe. Naam. Te wa ashiyan ko o woni takkusaan. Naam. A dañi futuro e geeƴe, subaka e takkusaan. Naam. Cenne Allah, njetton Allah, juulon. Wa hiina tuzhiruuna. Sahaa nde oɗon njollorina, sahaa njolloor, sahaa njolloor no woni tisbaar. Naam. Waktu 5 ɗi ngara. Naam. Tadkhuluuna fi zahirati wa fihi salatu subhi. Naam. Min farle mon ɗe juulɗeele joyi. Naam. Mbatte majje haqqille. Cennon heen Allah. Naam. Njetton heen Allah. Naam. Wiyaama kadi ko kala nde juulɗon haa ngaynuɗon. Naam. Woni baqiyatu salihat. Subhanallah, subhanallah, laabi 33. Naam. Alhamdulillah, alhamdulillah, laabi 33. Naam. Allahu akbar, Allahu akbar, laabi 33. Naam. Woni baqiyatu salihat. Naam. Woni subhanallah, walahul hamdu. Naam. Subhanallahi o. Woni baqiyatu salihat, 33. Walahul hamdu o. Kadi ko alhamdulillahi, naam, laabi 33. Mbatta heen mawningol Allah. Naam. Allah wi, "Yukhrijul hayya." Naam. Allah na yaltina ko wuuri, minal mayyiti, e ko maayi. Naam. Neɗɗo. Par ce que wiyaama neɗɗo tan ko guurɗo. Neɗɗo yaltata ko e toɓɓere maniyi. Naam. Toɓɓere maniyi ko ko maayi. Ndiwri yaltata ko e ɓoccoonde. Naam. Ndiwri no wuuri, ɓoccoonde no maayi. Allah na haala mbaawka mum. Naam. O holla on dalilaaji hattan makko. Naam. Mbele jogiiɗo haqqille fof waawa gomɗinde. Naam. Kala teskotoo. Allah woni jaltinoowo ko wuuri. Naam. O yaltina ɗum e ko maayi. Naam. Wa yukhrijul mayyita, o yaltina ko maayi. Minal hayyi, e ko wuuri. Naam. Toɓɓere maniyi koko maayi, yalta e neɗɗo guurɗo o. Naam. Ɓoccoonde koko maayi, yalta e ko wuuri, yalta e ndiwri. Naam. Wa yuhyil arda. Allah woni guurtiniroowo leydi ndi puɗi. Naam. Ba'da mawtiha. Caggal maaygol leydi ndi. Naam. Caggal leydi ndi maayiri kokke e yooro. Naam. So won baawɗo ɗum yo waɗ. Naam. So jolfo wiyata ko, ko mun na def. Ko mun na def. Naam. Min Allah mi yaltini ko wuuri e ko maayi. Mi yaltini ko maayi e ko wuuri. Naam. Mi jippini toɓo. Caggal yooro leydi. Leydi wuurti yaltini puɗi. Naam. So won baawɗo yo waɗ. Haade sanamuuji ɗi ko Allaaji. Yo ɗi mbaɗ. Naam. Min kam mi holli on mbaawka. Ko mun na def. Naam. Allah wi, "Wa kadhalika," ko ni. Naam. "Tukhrajuna," njaltinirta. Naam. Woto njedde ummi tan. Min Allah baawɗo ɗum ɗo. Mi ronkaani ummitinde o. Naam. Ko ni de njaltinirta ɗon kabriiji mon ñalawma darnga. Naam. Taw ɗon ngummitina. Wa min ayatihi. Naam. Na e dalilaaji hattan Allah. Mo haala ɗo noon dalilaaji keewɗi kanko Allah. Naam. Ɗum fof ko haajum haqqillaaji en. Naam. Teskoro ɗum. Ngannda Allah o ko gooto. Na e dalilaaji tindinɗi hattan Allah. Naam. An khalaqakum. Naam. Nde o tagi on min turabin e leydi. Naam. Yo tan ɗum. Bamon Adama ko e leydi taga. Naam. Summa ida antum. Naam. Refti ndeke yo onon. Basharun kon yimɓe. Tantashiruna ɗon caattu. Te lasli mon ko leydi. Naam. Bamon Adama taga ko e leydi. Naam. Jooni noon on njii. On ngoni yimɓe. Naam. Oɗon caatto e leydi he. Oɗon njogii teewu, oɗon njogii ƴiiƴam. Naam. Basharun min damin wa lahmin. Koy ɗum ɗo kay yoni kaawi. Yoni dalil hattan Allah. Naam. O ittuma e leydi. Lasli ma ko leydi. Naam. Te aɗa waɗi teewu, aɗa waɗi ƴiiƴam, aɗa waɗi ƴi'e. Naam. Taw ko e leydi ngummiɗa. Naam. Koy ɗum ɗo tan haqqilɗo no fotno yonde mo dalil. Naam. Wonde Allah ko gooto. O wotiɗina Allah. O haaɗaani ɗon. Naam. Wa min ayatihi, na jeyaa e dalilaaji tindinɗi hattan Allah. Naam. An khalaqa lakum, nde o tagani on. Min anfusikum, e koye mon. Naam. Azwajan. Naam. Suddiiɓe mon tagaa ko e mon. Naam. Sabi Hawwa, naam, tagaa ko e wirngo bammen Adama. Ndeke suddiiɓe mon ko e mon tagaa. Naam. Yummen Hawwa tagaa ko e wirngo bammen Adama. Naam. Wa sa'iru nisa'i, ko heddi e rewɓe. Naam. Tagaa ko min nutfati rijali wan nisa. Wa sa'iru nisa'i. Naam. Ko heddi e rewɓe tagaa ko min nutfati rijali wan nisa. Naam. Hakkunde toɓɓe worɓe e rewɓe. Naam. Ɗo tan no fotno yonde on dalil. Naam. Suddiiɓe mon tagaa ko e mooɗon. Naam. Haala mawka noon Allah haala. Naam. Holko tagirmi e mon? Naam. Yaltirmi e mon rewɓe. Li taskunu ilayha. Naam. O heejide, a wiyaani nisaan, o wi ko azwajan. Khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Naam. Suddiiɓe mon ko e mon tagaa. Ya anndu koy tawi ka desɗo. Naam. Joom suudu ma. Ya anndu koy ma ittaade. Naam. Teskeede wonde debbo tagaa ko e gorko. Naam. Gila yummen Hawwa itta e Adama. Naam. Allah wi ko li taskunu ilayha. Naam. Haa ngooñanoɗon ɓe. Azwajan. Ɗum woni dewgal. Naam. Li taskunu ilayha, haa ngooñanoɗon ɓe. Naam. Joom suudu ma. Taw aɗa ooñanoo mo. Naam. Aɗa dogana mo. Naam. Aɗa heppana mo. Allah wi ko ɗum woni dewgal. Taw sa yalti, a yiɗat artude law. Naam. A yalta tan haqqille ma wona e makko. Naam. Li taskunu ilayha. Naam. Ay mo doganta o, debbo mo jeewnata o, naam, mo jiɗata yewtuma o, o ko ɗum woni dewgal. Naam. Kono hannde ɓuri heewde ko dogeteeɓe ɓe. Naam. Dogeteeɓe hannde ɓuri heewde e doganteeɓe. Naam. Hannde dogeteeɓe ɓuri heewde doganteeɓe. Naam. Li taskunu ilayha. Naam. Ngooñoɗon e maɓɓe, doganon ɓe. Naam. Njeewnon ɓe. Keppon. Naam. Nde ngartoton galle. Naam. Wa ja'ala baynakum. Naam. Allah waɗi hakkunde mon e suddiiɓe mon mawaddatan, gilli. Ɗum woni dewgal. O haali, naam, taw ɗon dogana ɓe. Ɗum woni e ɓernde ma, aɗa heppana mo. Taw kadi yidde na ɗon. Naam. Wa rahmatan, e njurum. Naam. Yidde na ɗon, njurum na ɗon, aɗa heppana mo, aɗa dogana mo. Naam. Ni Allah wiide, naam, o wi ko ɗum woni dewgal. Jooni noon, so ɗum waasaama noon, yidde alaa, njurum alaa. Naam. Kadi so a yaltii galle, a yiɗataa artude galle. Ko ma njaltaa galle tan ngonaa e jam. So a arii galle tan, ha? Naam. Won arɓe ɗo gila ɗo juuli salata haa jooni nan ɗo gootel. So ngarii jama tan ko wasta galle. Ɗum ko alhaali mawɗo de. O wi, fa iza takhallafa. Naam. So luundiima haadha al amru, o alhaali, e dewgal. Naam. O alhaali so luundiima, so yiyaaka e dewgal, yidde alaa, naam, njurum alaa, ooñanaade debbo alaa. Naam. Bi an lam tujad baynahuma. Naam. Alaa hakkunde maɓɓe mahabbatu wa mawaddatu, wala mawaddatun, wona jilli, wona ooñanaade on. Naam. Fal munasibu, ko haani. Naam. Al mufaraqatu, ko ceergal. Ceergal tan. Wona, ɗum wona dewgal. Dewgal ko yidde. Naam. E njurum. E no wiindiri taskunu. Naam. Ko ɗum woni dewgal. Naam. Kono debbo mo ngannduɗaa, kenni heen Allah e Nelaaɗo. Naam. O wi ɗum ɗo, naam, ko e dalilaaji hattan Allah jeyaa. Dallinorto ɗum noon, Allah wi inna fi zalika, woni e ko jangtaa ɗo ko. Naam. La ayatin, dalilaaji, dallinortooɗi li qawmin, ko yimɓe. Naam. Yatafakkaruna, ɓeɗe micco. Naam. Fi sun'illahi, e golle Allah Ta'ala towɗo. Wa min ayatihi, ne jeyaa e dalilaaji hattan Allah. Naam. Khalqu samawati wal ardi. Naam. Tagde asmanuuji e leyɗeele. Naam. Ɗum fof ko dalil hattan Allah. Wa ikhtilafu alsinatikum. Naam. E luutondirgol ɗemɗe mon. Ɓe kaalata ko arabiya. Naam. Ɓe kaalata ko ɗemɗe woni ajamiya. Ɓe kaala pulaar, ɓe kaala wolof, ɓe kaala arab, ɓe kaala sinuwa. Naam. Ɓe kaala français, ɓe kaala anglais. Te ko min Allah waɗiri noon. Naam. Ɗum ɗoon tan kadi yoni dalil hattan Allah. Naam. Luutondirgol ɗemɗe mon, wa alwanikum, e mbaadiiji mon. Naam. Ɓe ko raneeɓe, ɓe ko woɗeeɓe, ɓe ko ɓaleeɓe. Naam. Te onon pop, awladu rajulin wahidin wa imra'atin wahidatin. Te onon fof njaltuɗon ko gorko gooto e debbo gooto, naam, ko Adama e Hawwa. Ɗemɗe mon ceerti. Naam. Mbaadiiji mon ceerti. Ɗum ko dalilaaji hattan Allah. Naam. Inna fi dhalika, woni e ɗum. Naam. La ayatin, dalilaaji tindinɗi hattan Allah. Naam. Lil alimina, wonande annduɓe. Naam. O wi no janngire lil alamina, wonande binde ɗe. Naam. Alimina, walla alamina. Naam. Ko dalilaaji annduɓe dallinortoo ɗum. Naam. Ko dalilaaji wiyama ko alamina binde ɗe fof. Naam. Wiyama ko ulul ilmi lil alimina. Naam. Joomiraaɓe ganndal. Wa hum ahlul ma'rifati. Naam. Alladhina la tahjubuhum, naam, al masnu'at. Geɗe gollaaɗe, mbirnataaɗe, naam, an sani e haaga golli. So ɓe njii asmaan tan, ɓe nganndi ko Allah golli. Naam. So ɓe njii leydi ko noon, so ɓe njii tagoore nde ko noon. Bal yashhaduna, naam, as-sani'a. Eɓe njiya golluɗo woni Allah. Ɓe njiya mo fil masnu'ati, e gollaaɓe. Naam. So ɓe ndaari asmaan tan, ko Allah ɓe njiyata ɗon. So ɓe njii leydi, njiiɗo leydi, ko, naam, Allah ɓe njiyata ɗon. So ɓe ndaari tagoore nde, naam, ko Allah ɓe njiyata. Ndeke ɓe ngoni dallinorto. Naam. Qala al arifu, ganndo o wi, wa fi kulli shay'in, naam, lahu ayatun tadullu ala annahu al wahid. Wa fi kulli shay'in. Naam. To bannge nahu noon, wa fi kulli, waaw o ngitta mbaɗaama ko lahu ga, wa lahu, na woodani Allah ayatun, naam, fi kulli shay'in. E kala huunde. Naam. Ne e mum dalil, tindoowo Allah ko kattan, naam, Allah ko gooto. Wa lahu ayatun fi kulli shay'in. Naam. On ayatu tadullu, omo tindina ala annahu al-wahid. Naam. Ko Allah tan woni gooto. Naam. Yimɓe ɗum ɗon ko biyeteeɗo Abu Atahiya. Naam. Fuɗɗorino jimol ngol. Fa ya ajaban. Naam. Kayfa yu'sal ilahu am kayfa yajhaduhu al-jahil. Naam. Yo mi demɗo haawa, holno Allah woofirte? Naam. Walla holno jeddoowo yeddirte Allah? Naam. O wi kala ko njiiɗa, naam, dalil na heen mo no anndinma Allah ko gooto. Naam. Allah ko kattan. O wi ɗum, so mi yii jeddoowo Allah, naam, walla goofoowo Allah, taw no haawi ɗum. Fa ya ajaban kayfa yu'sal ilahu, naam, am kayfa yajhaduhu al-jahil. E jimol ngol ɗo rewi heen. Wa fi kulli shay'in, naam, lahu ayatun tadullu ala annahu al-wahid. Naam. Wa lillahi fi kulli tahrikatin. Naam. Wa taskinatin fil wara shahid. Naam. Ɗum fof ko jimɗi Abul Atahi. Wa lillahi fi kulli tahrikatin wa, naam, taskinatin. Kala ko dilli, e kala ko deeƴi, naam, e winndere he, na jogii heen ko seedani Allah ko gooto. Allah ko. Dallinorto ɗum ko lil alimina. Naam. Annduɓe ɓe. Haa jooni de, wa min ayatihi. Naam. Na e dalilaaji hattan Allah. Naam. Manamukum bil layli. Ɗaanagol mon jemma. Naam. Wan nahaari, he ñalawma ne kay, sahaa, naam, ɗon pofto heen ɗaanoɗon. Naam. Wona. Kono jemma kam Allah haali, waɗira ko haa pofto. Naam. Wabtigha'ukum. E ɗaɓɓoygol mon. Naam. Bin nahaari, sahaa ñalawma. Naam. Yiiloyaade on arsiki. Naam. Min fadlihi, e moƴƴere Allah. Naam. Ɗum fof ko e dalilaaji hattan Allah jeyaa. Naam. Jemma so ari tan ɗaanoɗa. Anndu ma fofto. Naam. Sahaa kadi ñalawma. Ɗaanoɗa. Ɗum fof ko e dalilaaji hattan Allah. Naam. Ñalawma kadi Allah waɗi heen lumière. Naam. Pour mbaawon dillinde sababu nde won e haajuuji mon. Naam. Kala ko ñalluɗon tampude e ñalawma, o addi niɓɓere jemma, mbaawon foftude. Naam. Ɗum fof yonaani on. Ɗum fof wonanaani on dalil Allah ko gooto kattan. Naam. Allah wi, inna fi dhalika, woni e ɗum. Naam. La ayatin, dalilaaji, naam, li qawmin, wonande yimɓe, yasma'una, ɓe ina nana, naam, nangol jaɓde e naftoraade. Haa jooni gasaani. Naam. Wa min ayatihi, ne dalilaaji hattan Allah. Naam. Yurikumul barqa. Naam. O holla on majal. Naam. Ndungu so ari, surtout enen ga diiwaan men. Naam. Ndungu so ari, sahaa no hulɓinoode. Naam. O holla on maje. Khawfan, naam, wa tama'an. Wona Haalpulaar en mbi ƴiwonde ƴiwde fof. Naam. Won jiɗɗo toɓo, won mo yiɗa toɓo. Kala ƴiwde, won jiɗɗo ene toɓo, on mo yiɗa. Naam. Tawi kuɓeyel ma ngel alaa no wayi. A yiyat ƴiwonde tan kula. Wona e ñaagaade Allah, hay sa haalaano ɗemngal ma. Naam. Ko ɓernde ma sa ñaago Allah ƴiwonde e saayi. Naam. Surtout so asmaan o ɓawli haa han fof yurɗi, mbiya, "Wuu, nde kam so toɓii ɗo hannde, kuɓeyel am ngel firtoto." Naam. Naam. Ɗum ko e dalilaaji hattan Allah. O holla on majal. Naam. Khawfan, e kulol. Wonande ɗanniiɗo gonɗo e ladde tulla heela. Omo hula. Naam. Hade ma nangoyande e makko. Wa tama'an, e ɗaminaare. Oɗo kañum welto. Ngesa makko mo gaari haa feewi. Naam. O jabbi, o aawi. O wicci engrais. Naam. Omo faade Allah. So yii maje ɗe tan, naam, o welto. Ɗum ko dalilaaji hattan Allah. Naam. Kamɓe fof ɓe mbaawno weltaade, naam, walla kamɓe fof ɓe kula. Kono ay njiyaa ɓe mbelto, ɓe, naam, kula. Te kanko addi ɗen ɗon. Naam. Ɗum fof ko e dalilaaji hattan Allah. Jooni noon sanamuuji ɗi, mbele won mbaawɗo addude majal? Naam. Won mbaawɗo ƴiwnude asmaan saka addude majal? Naam. Eyi, ko munna def. Naam. Jooni ko wii noon, mbaawɗo fof yo waɗ. Naam. Wa yunazzilu minas samaa'i. Naam. Allah ne jippina e asmaan ma an ndiyam. Naam. Fa yuhyi bihi, o wurtinira ndiyam ɗam. Al arda, leydi, ba'da mawtiha. Caggal maayirde leydi ndi, yooro e kokke. Naam. Inna fi dhalika, woni e ɗum. La ayatin, dalilaaji. Naam. Li qawmin, wonande yimɓe. Ya'qiluuna, ɓe ina kaqqila. Naam. Ɓe ina tesko. Haa jooni de o gaynaani. Naam. Wa min ayatihi, e dalilaaji hattan Allah. Naam. An taquma as-samaa'u wal ard. Naam. Nde leydi e asmaan ndaroto, bi amrihi, e muuyaande makko. Te ko min ghayri amadin, en cafti haalde ɗum, min ghayri amadin. Hay huunde alaa ko nanngi leydi ndi. Hay huunde alaa ko nanngi asmaan. Ƴeew asmaan no ɓamtori e men. Hay piye gooto. Hay doosgal gooto. Hay lento gooto. Poudre noyée. Fof alaa e asmaan. Ƴeew leydi ndi no wertori. Eɗi deeƴi, ɗi dillata. Eɗen ngoni e mayri e jamma jam. An taquma as-samaa. Asmaan daroo ɓamto, wal ard. Leydi werto, bi amrihi, e muuyaande Allah. Summa idha da'akum. Refti so tawi o noddoyi on kanko Allah, so ndeen heedi. So sahaa heedi. So noddoyi on da'watan noddaango minal ardi. Ummoraade e leydi. Taw ɗon fof ɗum ngubba e leydi. Kanko Allah goo woni keddiiɗo keddotooɗo. Ñande o muuyata, ñande ummito e leydi. Te mbiɗon ko ummital Allah. Bi an yanfuha Israfilu fi suuri. O yamira Israfil wuttu Allah ɗum. Lil ba'si, wonande ummitineede on, minal quburi. So noddii on ngoon noddaango, idha antum. Yiyaande ko yo onon, takhrujuuna, oɗon njalta e leydi he, ahyaa, ko no wuur. Te mbiɗon wonde nguurndam alaa caggal maayde. No keeriiɗo jaltirta e leydi ndi. No keeriiɗo jaltirta e leydi ndi. Noon ɓe njaltirta. Fa khurujukum minha. Jaltugol mon e leydi, leydi te ko jalton. Bi da'watin. Bi da'watin. Taw ko e noddaango Allah. Ko ɗum min ayatihi. Ɗum ne koye dalilaaji hattan makko. Mbele on teskortaako ɗum? Walahu, ko Allah woodani. Man fi samawati, wonɓe asmanuuji, wal ardi, e leyɗeele. Ko Allah tan woodani. Ko laamu makko, ko tagoore makko, ko jeyi makko. Ko woni asmaan e leydi ko. Ɗum ne kullun lahu qaanitun. Fof ko yankinanto Allah, muɗi'una. Tawnoo ko kanko halfi. No laamɗo halfirta ni. No kalifa halfirta jiyaaɓe mum. Ko mulkan wa khalqan wa abidan. Wonɓe e leydi, e asmaan, fof ko tagoore makko, ko jiyaaɓe makko, ko laamanteeri makko. Kullun, kamɓe pop, qaanituuna, ko ɓe yankinaniiɓe lahu Allah. So ɓe njankinaaki gaani, janngo ñalawma darnga maɓɓe njankin. Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa, Allah woni puɗɗoowo tagoore. Tagde yimɓe, kanko fuɗɗi, goɗɗo alaa. Summa yu'iduhu, refti kanko woni pirlittooɗo nde, bi maana kanko ummitinta ɓe. Ummital kay wadde no woodi. Ɗum noon ɓe ɓuri salaade. Allah wi, ay huwa. Ummital. Ahwanu alayhi. Ɗum ni ɓuri newanaade Allah. I Allah fuɗɗi on, on ngonaano hay huunde. Mata kay fuɗɗude huunde ɓuri tiiɗde e ruttitaade e muɗum. Wa huwa ahwanu alayhi. Ɗum ɓuri newaade e makko. Minal badi. E puɗɗugol ngol. Ɗum noon ko bin nazari ila ma indal mukhadabin. Sa nani ɗum ɗo ɓuri newaade, ma to won ko ɓuri tiiɗde. Oy ɗum ko haaldeteeɓe ɓe. Pour haaju mum tan watta haqqille. Wiyeede wonde asmaa ummitintaako, ɗum na haawni, waawaa wonde. Ijo men ƴeew ɗo fuɗɗeteede, fuɗɗugol ngol ɓuri tiiɗde. Oy kono ko haaldeteeɓe ɓe. Min anna i'adata shay. Restaade e huunde. Mbaɗa huunde, restoɗaa heen. Ashalu, ɗum ɓuri newaade min ibtidaa'ihi. Restaade e huunde kay ɓuri weeɓde e puɗɗugol ngol. Ɗum wonan ko kaaldeteeɗo. Aan hoore ma aɗa anndi. Ndestoɗaa ɗo, eɗo ndewnoɗaa. Ɓuri wiide, ɓuri newaade puɗɗugol ngol wona. Wonande kaaldeteeɗo. Kono kay, wa illa, so wonaa pour haaldeteeɓe ɓe, tawi kay ko Allah, fa huma, kanji ɗiɗi fof, puɗɗugol e deftugol. Sawa'un, foti. Indallahi, ɗo Allah ɗo, fi suhula. Allah fof ko heewi. Ko haa ɗo haqqillaaji mon tan. Reftaade e huunde kay ɓuri weeɓde fuɗɗude huunde. Wadde wata jedde ummi tan. Walahul masalul a'la. Ko Allah woodani sifa toowɗo. Fi samawati wal ardi. Asmanuuji e leyɗeele. So asmanuuji e leyɗeele, sifa toowɗo, ko Allah tan woodani. Elle won mbiɗo hol sifa toowɗo? O wi ko la ilaha illallah. Allah tan siforte oɗo sifa. Deweteeɗo e goonga alaa so wonaa Allah. Ko Allah tan woodani oɗo sifa. Goɗɗo alaa. Te oɗon mbiya sanamuuji mon ɗi ko Allah. Oɗo sifa toowɗo de, ko Allah heerani. To asmanuuji e ga leyɗeele. Wa huwa al-azizu, Allah woni poolɗo. Naam. E laamu mum. Al-hakimu, ñeeñƴuɗo. Naam. E golle mum. Daraba lakum masalan. Naam. Allah feññinani on tindol. Ɗum ne ko min anfusikum. Naam. Ñaawee koye mon tan. Ñaawee koye mon. Naam. Ko ɗon tan ƴeewoto. Naam. Allah wi ko kaalanmi ɗo ko, ƴeewdu ɗum e hoore ma tan. Naam. Ƴeewdu ɗum e hoore ma tan. Naam. Maccuɗo ma mo kalkuɗa. An soodi maccuɗo o de. Naam. Maccuɗo o tawi ko aɗa jogii ngalu haa heewi. Naam. Coodɗa maccuɗo hannde ngadduɗa mo. O wi aɗa jaɓa renndude e maccuɗo e ngalu ma ngu. Naam. Taw ko onon ndenndi. Naam. O firlito heen kala ɗo yiɗiri. Naam. Te maccuɗo ko hannde hannde coodɗa mo. O suwaa taw hay teernanoyde ma waare len. Naam. Tan o ara tan mbiyaa mo ngalam ngu fof ko enen ndenndi. Firlito heen kala no njiɗirɗa. Naam. Sa yiɗi kadi peccen jooni jooni hakkunde, nawa geɗal ma, mi nawa geɗal am. Aɗa jaɓa ɗum. Naam. Oy jooni noon hol no mbiroton wonde Allah ko halfi ko wonde kanko e mum ndenndi? Naam. Ɗiɗo sanamuuji fof ko kalfani Allah fof ko Allah halfi. Oy ɗo kay ƴeewee ɗo tan. Naam. Neɗɗo ƴeew hoore mum tan. Naam. Oy so ɗon ƴoƴno, oɗon mbaawno ñaawde tan koye mon. Nganndon Allah ko gooto, alaa mo rendi. Naam. Daraba lakum. Naam. Allah feññinani on masalan, naam, tindol. Ɗum ne ko min anfusikum. E koye mon. Naam. Ko tindanmi ko, tindanmi ɗum tan ko e koye mooɗon. Naam. Hal lakum, mbele na woodani on. Naam. Mimma malakat, ko halfi. Naam. Aymanukum, ñaame mon. Naam. Woni maccuɓe ɓe kalfuɗon. Mbele na woodani on e ɓeen ɓe kalfuɗon. Naam. Min suraka, naam, ɓe renndidiiɓe. Maccuɗo ma an halfi mo. Kadi ndennda e makko ngalu. Naam. O wi mi naamndi. Naam. Mi naamndi. Ɓe kalfuɗon ɓe. Naam. Mbele ene e maɓɓe. Min suraka, naam, e rennduɓe e mon. Naam. Fii ma razaqnaakum, ɓe ko min ngarzigini on. Naam. Ko min ngarzigini on jawɗeele. Mbele maccuɓe mon ɓe kañum en ndenndi e mon. Naam. Fa antum, taw oɗon e maccuɓe ɓe, naam, fiihi, naam, ko ngarziginmi on ko sawa poti. Naam. No firlitorto heen ni, ko noon ɓe firlitorto heen. Naam. O wi mi naamndi. Tawa noon kadi, naam, takhafunahum, oɗon kula ɓe. Fa antum fiihi sawa'un. Naam. Takhafunahum, tawa oɗon kula maccuɓe mon ɓe, naam, ɓe kalfuɗon ɓe, ka khifatikum anfusakum. Naam. No kulirton koye mon ni. No dimo hulirta dimo hono mum, no, naam, rentorto ni. Sabu aɗa rento dimo hono ma. Naam. Taw oɗon mbaɗi société, oɗon ndenndi. Addu 100 000, mi addu 100 000. Naam. Mbaɗen bitik. Anndi en ndentondirat. Naam. Gooto e men fof rendoto ɗum goɗɗo. Naam. Oy mbele oɗon mbaadano ɗo jiyaaɓe. On mbaadata noon e maɓɓe. Naam. Jooni noon mbiyon Allah wonde no renndi e jiyaaɓe mum e alliyankaagal. On kaqqilaani? Naam. Ɗum ko Allah wi daraba lakum, o feññinani on. Naam. Masalan, tindol min anfusikum e koye mon. Naam. Hal lakum, mbele na woodani on. Naam. Mimma malakat, ko halfi. Naam. Aymanukum, ñaame mon. Mbele na woodani on e ɓeen. Naam. Min suraka, e renndidiiɓe. Fima razaqnakum, e ko min ngarziqini on e jawɗeele. Naam. Fa antum, taw onon e maɓɓe. Sawa'un, poti. Fihi, e ko min ngarziqini on ko. Naam. Tawa ɓe pirlito heen e kala no ɓe njiɗiri. Saba kadi onon takhafunahum, oɗon kula ɓe. Naam. Ka khifatikum anfusakum. No kulirton koye mon, bi maana no kulirton yimɓe hono mon en. Ka khifatikum anfusakum. No kulirton yeruuji mooɗon. Naam. Allah wi kadhalika, ko nii de. Naam. Nufassilul ayati. Ko nii men peññinirta dalilaaji ɗi. Naam. Anndi Allah haali o dalilaaji keewɗi. Winndande men hannde de, o haali dalilaaji keewɗi. Naam. Hattan Allah e mbaawka Allah e ngootam faagu Allah. Ko nii de men peññinirta dalilaaji ɗi. Naam. Men peññinana ɗum li qawmin, yimɓe, ya'qiluuna, ɓe ne kaqqila, naam, ɓe ne tesko. Bal, accu, ittaba'a alladhina, naam, rewi ɓeen, zalamu, tooñirɓe keefraagal. Naam. Ɓe de ndewi ahwaa'ahum, ko belaaɗe mum, bi ghayri ilmin. Naam. Qur'aana wonaa goonga, Muhammadu wonaa goonga, wonaa nulaaɗo Allah, naam, ummital alaa, belaaɗe pittaali ɗum. Ittaba'a alladhina zalamu. Naam. Ɓe tooñirɓe keefraagal. Ɓe de ndewi ahwa.